Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe, on calminama, on jettama, on jurama. En calmini dendagal hettiyankoɓe leppi men kala e kuɓal. En garti hande kadi e jimi men pular, tawi ko yimre men ko nulaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tawi nde hebla hitande ujunnaje 2.14 ene hawruno e ñalawma alarba tawi ko goho lewru octobre. Ferongo ene yara e on saha e duuɓi 1435 jeegom lewru men Zulhijja. Mbiɗen mi fuɗɗorima jeyɗo bindi kala, mi juuli mi hisni ɓurnaɗo dokkal, anani ɓurɗo ɓurnaɗo kala gueɗal, bamum jeeɗi dokkaɗo muñal. Ibrahima Abdoullahi Alqasim kepti malal, Fadimata Zeynaba Ruqiyatu Ummu Kulsum limore timmal. ɓema jeeɗiɗi maaje taccal, nabi giɗam tefanam jango e kisal. A heeɓi wasu wattindirade nelal, leñol ma kuntum khayra ummatin e kala ɓural. Añɓe ko boni rentiɓe gofol, yamiroɓe ko moƴƴi yankiniɓe duuɗagol. Ummatuma nurɗi jalbino lewlewal, ngam darja cuɓaɗo hisna mofti peewal. L'islam ko diine ma sari e jokli kala, yeddata ɗum so wona malkisaɗo e daɗal. Mo dañma malama hisi e beddal, mo wasma borama daɗata e leptal. Ko haadi jiiɗa o cuɓaɗo dokkaɗo timmal, fewna moƴƴina totta kala nunɗal. Mo yiɗi nabi dañi heɓti malal, yiɗ Mustafa beele keɓa ɓuukal kenal. Joɗɗo ngari mo lewru ñembata e kala dokkal, koode jalbuɗe keɓtaki ngarima e pooyal. Mo yiɗi nabi dañi heɓti malal, yiɗ Mustafa beele keɓa ɓuukal kenal. Mo ɓernde mum seeka joyi laabi lawƴa, bone ganju tikkere janfa dañata damal. Mo ɓernde lawƴa lallita mofti gandal, Muhammadu cuɓaɗo senna laabi dihal. Joom yelde moƴƴere sayande yumre joɗɗo mosgol, danejo yeeso annore lewru peewal. Jambaro cuusɗo gardiɗo konuji golwalal, heferɓe kuli dogi jaari caggal. Heferɓe Makka kuli molti ñande mum silamuji keli, julɓe pooli e dow añɓe Allahu diine jaali. Sahabaɓe ma diine jambareɓe diine balli, ƴiƴameje ɓesguji sottirɓe silamuji koye keli. E dow daaɗe gurbi geƴƴelal, janggo mon dey boni sabu wasde on daɗal. Mi ñaguima yaafuya joomam tatande koyngal, siraɗi potigol laabi taccal. Mi ñaguima joomam aljanna ma firdawsi towal, ngam Mustafa ɓurɗo ɓurnaɗo towal. Ka Mansour gorko mo Nabbaji. En teddiniri dendagal almuɓe ɓe kala e kuuɓal ndeɗo yimre, tawi kadi ko yimre nulaɗo men sallallahu alayhi wa sallam. En calmini dendagal musidɓe ɓe, en juurimama ɓe. Ko musidɗo mon Mouhamadoul Mansour Ka, yo Allah hokku en walde jaam.